ko goonga. Aduna ko sabule wa jikke alaa. Si a nanii Petit Yero, ko Allah e duwawuuji mawɓe laagina, e sabuuji moƴƴi e ballal jamaa. Ko faala, o yimata o yenna. Kala annduɗo ko faala, o yimata o ɓarindo. Kala e annduɗo ko faala, ko yo ndaaruno gerda, tawa musique makko wona e ka talan, lutta wona international. Ko ɗum ɗon woni anndugol ko faala. Donc kala jentiiɗo ɗum ɗon, ara yo wakkilo noon, ara meɗen woni. Musidɓe, jam e kise woni e mooɗon kala ka toroɗon kala alga aduna. Hannde noon hiɗo wondi ɗo e mawɓe meɗen, baabiraaɓe meɗen, anndanɗaa hoore ma sincamɓe en ko inneten ko woni musique on ka meɗen, ma tawaaɓe ɗo ko darni ko anndanɗaa hoore ma inna kon e hawa pullo on ka senngo ka musique. Hannde ɗum woni duuɓi duuɓi menen men jibina, men tawi patiraaɓe amen hino jentooɓe. Allah noon waɗi hannde okkorii men ɗo saa e tintudugol e maɓɓe ɗo. Baaba en, on jaaraama. On jaaraama sukaaɓe, ɗon e jam. Meɗen e jam, on hewti e jam. Men hewti e jam, alhamdulillahi rabbil alamin. Awa, maccuno ka meɗen e jam. Men accu ɓe ka men kadi na e jam, ko tana o alaa. Awa, haray ko saɗi mon ko tooɗi, men werni on. E menen kadi ka woɗɗi men, yimi ari, kono ko menen woni on wernuɗo ɗo, haray men wertike. Alaa problème. Tintudugol e mooɗon ɗo hannde on. Naam. Ɗum ɗo ko welo welo mooɗanaango meɗen anndi. Hannde onon ko innde mon ko luttete filleede ka senngo inna kon woni ka naarankooɓe, woni ka waɗeeɓe musique ka meɗen. Ouais. Ko adii kon, ko honɗum marɗon ko ɓeyditon e fii ko hannde ñalaande wonde feƴƴi ɗo nde woni o Panaf ɗo? Ok, haray men innay taw assalamu aleykum e jama on, ɓay ko haali pular wonɗen haalude. Naam. On anndi ko diina kan e dawla on. Naam. Ko ɗum ɗon yaadata. Naam. Haray men jarni jama on fof mo ɓe innde mum nden e yettoore mum nden. Naam. E hoore welo welo e teddungal e jokkere en ɗan. Naam. Haray ɓe sukaaɓe ɓe mottondirno, ɓe haldi, ɓe fotti, haray ko septième édition Panaf on ni. E ngal noon ɓe inni, ɓe waawata waɗude o Panaf ɗo, hara Petit Yero Bantingel tawaaka. Naam. Donc, alhamdulillahi, Amadou Amlo o immi ɗo déplacement, o yehi haa la Guinée Conakry. Naam. O tawoymi ka galle am min tigi. Naam. Min jooɗi, min ñaami, min yari toori, Naam. min ñaami foññe, Naam. min ñaami ndabba, Naam. min ñaami ñaametoo Fuuta ko fof. Sellu. Min e kanko Amadou Amlo e ɓeynguure am nden. Naam. Amadou Amlo noon no buugani jiwngol ngol no toon. Si Allah jaɓi, meɗen ndaarde, o adday teŋe on ɗo, e ngal mi naɓora, mi gasara mi hokki. Donc, haray Naam. ko o Panaf ɗo woni ko addi men ɗo hikka. Naam. Min weltike. O Panaf meɗen tori Allah, yo Allah yo yaaru yeeso. Naam, amin. Yo Allah naɓi mo yeeso. Naam. Eɓe fokkiti yeeso, Allah taɓe yiltor ɓaawo. Amin. Vraiment, ni no moƴƴani, surtout africain fof, surtout noon enen Guinéen on. Parce que Afrique fof no waɗde sifa ɗum. Enen kadi haɗi donnoɗen, ɓeyɗen couragugol ɓe wonɓe e waɗande on. Culture men on, wallitoɗen ɓe, tambitoɗen ɓe. Naam. Fii yo ɓe ɓeydu heɓude courage e muɗum. Naam. Vraiment, sifa ɗum ɗo, hari menen fewndo amen nun, ɓaawo ɗo, hari waɗay koy kono na sifa wa ni. Naam. Noon ɗum ɗo kadi heɓi doole, meɗen tori Allah, yo Allah ɓeydu doole. So tawi men ukkike tun e huunde, Naam. anndu taw nafa no ton, dakambe no ton, moƴƴere no ton. Naam. Men ɓeyday couragugol jama on fof, onon ɗo e nder Europe fof, haa Italie ka mon to, haa ardi Espagne ga, haa naɓi mi annda ka hatti ton. Tigi tigi on mbeɗa weltani on. Parce que so mottondiraali ga jommondirɗon juuɗe, ɓay ko ko heɓata doole. Haray men weltike. Gouvernement Guinée on kadi si wallitaaki, ɓay ko ko heɓata doole. Ɓen kadi no walliti, meɗe weltani ɓe, weltani ministre de la culture on, weltani même le président on, surtout le président on. Haray meɗe weltani jama on fof, weltani gouvernement Guinée on. Vraiment meɗe welti, yo Allah nawri Panaf yeeso. Amin. Voilà. Haray miɗo mari ɗo lanndal gootal ngal mi lanndotoo on, baaba en. Donc, haray o culture ɗo, min yii musique aji mon ɗi ñande ɗi watta o, a innay ko hannde yimuɗon ɗi. Hiɓe noddirde on pa, no, Petit Yero. Ko fii wano honɗum, ko sabu honɗum ɓe woni on e noddirde Petit Yero, ɓe alaa on noddirde mon innde mon goongaare nden? Donc, fii honɗum ɓe woni on e noddirde Petit Yero? Sabu ɗum ɗon, aduna ka yiide, ka yiitide. Anndi lan yimuno fewndo ka fuɗɗoode am, morceau. Tawi menen yerooɓe ɓen meɗen ɗuuɗi yimooɓe ɓen à l'époque ko accordéon men jogino accordéon. Donc tawi noon be senndondira, annde ko hombo woni oo ɗoo, oo ɗoo. Ko ɗum waɗi si inna, yee, ko goonga. Aduna ko sabule wa jikke alaa. Si a nanii Petit Yero, ko Allah e duwawuuji mawɓe laagina, e sabuuji moƴƴi e ballal jamaa. Awa yon titre ɗon, Ko ɗum innumi Petit Yero. Min mi waawataa ittude ɗum hannde kadi, parce que woni ka ƴiiƴan e ka ko'e jamaa on. Hay boobo heɓaaɗo hannde si immike ko Petit Yero innata. Où est le problème? Parce que naa hoyre. Allah waɗi kadi menen ko men yimi kon e ko men yimata kon, mawɗo heɗoto, sonnaajo suddiiɗo mawɗo heɗoto, paykun heɗoto, a jooɗoda e esiraaɓe ma jentoɗaa e nanataa kaawe e muɗum. A jooɗoda e mawɓe ma ɓe jentoɗaa a nanataa kaawe e muɗum. Donc so a yii haa jooni meɗen ɗon, meɗen yaade yeeso yeeso, ko parce que men yimii ko moƴƴi, men yimii ko tawata jillaa e hoyre. Ko ɗum waɗi si ɗum haa jooni no lutti ɗo. Voilà. Baaba en fii hommbugol, haray, e mi lanndon toɓɓere wootere, ko rewi jamaanu meɗen ngun hannde ɗo. Naam. E musique on, nde wondeji souvent en nanay ka meɗen ton jamaa on no haala, ɓe na ɗum ɗo moƴƴi, ɗum ɗo moƴƴaali, ɓe ɗo yimiri ɗum ɗo ni. Onon, on sifike ɗo ko toɓɓere wondunde e nafa. Woni onon on yimayno saa'i mon on yennata. Onon on yimayno saa'i haala no jamaa on ko fewndi, e ko wonani nafa e jamaa on. E ko aroyta. E ko aroyta. E hannde, ko honno onon yiiruɗon génération keso on? E ko honɗum kadi waaju wasiyotoɗon ɓe? E ko honɗum kadi si tawno hara onon on fewna e goɗɗum mon, ko honɗum fewnoton fii yo ɓurtu yaarude yeeso? Minen ɗo ko toujours ko mi fayda ko mi woni ɗo jooni kon, alhamdulillah rabbil alamin. E paykoy jooni ko sukaaɓe ɓen e sonnaaɓe ɓen. E ko yettude Allah, buy e maɓɓe, buy e maɓɓe no yimi ko haani wa yimeede kon. Hiɓe anndi noon, hiɓe senndindiri. Kala yimuɗo ko haani, jamaa on jokkay mo, iwtira ɓaawo makko. Jaɓu anndi si ɗa waawi heɓude ɓiɓɓe buy, woɓɓe ɓen jaɓa jeyeede, woɓɓe ɓen kadi saloo jeyeede. Ɓen saliiɓe jeyeede ko ɓen waɗata n'importe comment, no faaliraa noon, hara hay wowlanɗaa ɓe ɓe heɓɓutata. Ɓen ɗon haray woni, ɗa anndi si nagge murti nge ka ladde, kala han waɗirta nge artirta. Donc ɗon haray no metti sifaade. Mais sukaaɓe yogaaɓe no e muɗum, ɓurɓe ɓen ɗuuɗude, vraiment hiɓe teddini fii amen, hiɓe anndi kadi ko honɗum ɓe faala. Kala annduɗo ko faala, o yimata o yonna. Kala annduɗo ko faala, o yimata o ɓarindo. Kala e annduɗo ko faala, ko yo ndaaru no gerda, tawa musique makko wona e ka talan, lutta wona international. Ko ɗum ɗon woni anndugol ko faala. Donc kala jentiiɗo ɗum ɗon, hara yo wakkilo noon, hara meɗen weltii, du'ani on ɗon moƴƴa noon. Voilà. Haray on jaaraama. Merci. Awa. Onon noon, innde mon mi anndaali koy, naa yo on wowlinan ɗo tun, hara en anndondiraali. Eɗen anndi ko fii bana fof on joɗɗi woni nde wowlirde. Jooni hii hino. An ko a hombo? Eɗen anndi Amadou Amadou ko kañum. Eɗen anndi Ba Demba ko Ba Demba. Ok, hii Petit Yero ko Petit Yero. An noon? Min ko ɓiɓɓe innata Ariane Hoore Fello. Ariane? Hoore Fello. Maamu. Na Maamu, ko addi Hoore Fello on. Naam. Ko ɓay min kadi hilan cati ka Pular, naam, ka naamu, ka fina tawa. Naam. Itti sikke noon ka ɗemngal Pular e Pulaaku ngo. Naam. Fii yo naɓugol Pular ngal ka Hoore Fello. Alhamdulillah. Ɓay hiɗon anndi samaanu meɗen no siforɗon ni. Naam. E jamaa men on naati e haalugol annasaarayankoore nden, naam, maa haalaaji janani ɗin, naam, hiɓe yejjitude seeɗa. Naam. Awa menen ko ɗo men woni piirande, men ndaara si yo wallitoto artu ka wonnoo ɗon. Naam. No wallira en ɗon onon en, naam, maa e fewrooɓe mon e saa'i en, naam, wuuruɓe e feƴƴe, wuuruɓe e yahuɓe, naam, hiɗen yelaniiɓe jam, yo ɓe tawo e jam. Alhamdulillah. On walli e piiji buy. Eyyo. Meɗen piiji buy ko men men woni janngude. Naam. Meɗen waɗde feere fii yo Pular ngal ɓurtu wuurtude, naam, ngal arta ka ngal wonnoo ɗon. Naam. Min haray ko ɗum woni golle am, ko ɗum addi Hoore Fello on. Alhamdulillah, mi weltori. Allah lan ɗon lontinan mo ka ɓuri e moƴƴude e ka ɗuuɗi. Haray meɗen welti. Anndi, naam, dokkal jillay e yiɗaneede. Mo okkata no jiɓi ko dow mo o wuuri. Selluka. Anndi noon kono anndi jawdi guddo ñaamataake si naara ndi majju. Pellet. Si ndi majji noon ndi o cabara ndi lutti ɗa. Awa sellude. Haray. Bismillah. Albarka moɗon. Merci. Awa. Merci. Awa. Albarka.